njiɗɗa ko mi rewe ma. T'aimerais que je te suive à jamais sans faire de bruit. Taw waɗaani didlere. Et que je comprenne tout ceci. Kadi mi faama ɗum ɗo fof. Sans que tu le dises. Hay sa haalaani. Et je ne pourrais te dire Mi waawaa haalnude ma. ce que je ne sais pas. Ko mi anndaa. Et je ne pourrais te donner Mi waawaa rokkude ma. ce que je n'ai pas. Ko mi alaa. So tawi aɗa yiɗi vidéo ji goɗɗi mbaɗɗa ni, aɗa ñaagani mbatta vidéo partagé, mbaɗa commenté, kala hol vidéo façon jiɗɗa. On calminaama.